eɗen ɗo e silvopastoral kay ko sonare mawde finto barkel wulfadal caggal nde daje waɗi hino wayni ni suka men mbaɗata yarde kon jam e bulfaale ɓe pooɗodira ɗum saabi noon o biteɗo Gallo Bah nootimo joom makko no tolni e duuɓi 21 caggal nde fondire musidɗo makko gooto ɓe ponidiri jasiji on suppi ɗum jasi e daani o noti joom makko ina wayi noon ɗum amtani wadde nder silvopastoral saabu nder semaine he tan to to diwan Linguére commune mo Barkewi won soppidirɓe toon e on ɗon daje mbaɗatnoɗo toon ittidiri juuɗe ko ten hato diwan Falde Waalo woni commune mo Mban to to diwan Belel Jaabi Kayne ko daje watno toon won itta toon jungo makko ɗum saabi silvopastoral na ñaago lamde Sénégal nde wallat ɗumen sécurité jonɗo to diwan silvopastoral hanɓe kortim waɗa daje ɓe kortim ɗanade haɓe pin saabu ɗam ko jam bonɗam to diwan silvopastoral em ñaago lamde Sénégal noon nde wallata ballal mabɓe e oɗo bone gonɗo to diwan silvopastoral hin wayi noon ko konjam bonɗam ɗam ko ɗam bonni suka men daje hortim wadde gammu hortim wadde haydara hortim wadde nder on silvopastoral ɗum noon heɓe ñaago lamde Sénégal nde waɗat nde wannat ɗumen ɗin ɗon brigade uji e nder silvopastoral sa welama mbe an silvopastoral ala ɗo brigade gendarmerie finat commune mo Teskere commune mo Ndiayene commune mo Guédé hato diwan commune mo Moumar Sarr silvopastoral o ladde nde ala ɗo brigade gendarmerie tawte wona Tetke wona Wiide wona Niassante eɓe ñaago lamde Sénégal nde wannat ɗumen brigade uji ɗi e diwan silvopastoral ko musidɗo mon Mouhamed Nasrallah ɗo e diwan Balkiri Wuro Fadal ne tawe nder commune mo Teskere radio télévision Fulɓe international